bandiraɓe sehlaɓe yiɗɓe safrade jottodire e Cheikh Tidiane Touré o jogui ko gandal ɓalayal kadi o jogui ko jalan holko safrata omo safra gueɗe kewɗe no fewi an jiɗɗo ɗannade yottodir e Cheikh Tidiane Touré joni nata avion ɗannoɗa an mo ganduɗa e debbo ma enema murtiri salti o on sa yottodiri e mum joni o rewama no belni an suko gorko jiɗodirɗe e suko debbo taw kadi aɗa yiiɗi yo dewgal woto hakkude moon sa yettima mo joni kadi dewgal woda hakkude mon an mo ganduɗa yiiɗi yo guuruma salo guuru tiɗɗo no fewi taw so neɗɗo lappima jaam ndi heelata yottodir e Cheikh Tidiane Touré gorko mbo leydi Burkina Faso gonɗo e nder leydi Sénégal walla an baɗɗo emiride walla an jiɗɗo ƴewanede yottodir e Cheikh Tidiane Touré ma o ƴewanma o holluma ko arata foof yo ko yewti foof o haalanma hoɗo mbatta kadi ha hajuji ma kumto Cheikh Tidiane Touré ganda mawɗo no fewi joguiɗo jalang muɗum ɓuuri hen welde noon o wi son gollodiri a toti ɗum seeɗa ma a yiyani ko winoma ko o totitanmo seeɗa ma wadde ko garanti mbatton so hoɗon kalda koko laaɓi kalda toon somi yii naw somi yiyani addu seeɗam ɗum noon heewani e mabɓe kono kanko o jaaɓi ɗum ɗon numéro makko téléphone ko 77 095 04 52 77 095 04 52 jokkodira e muɗum ko ceerno bawɗo safrude no fewi Eske Allah min dengano moɗi kam gada bene mi jaaki mi aani te mi tuubi hakkunde ɓingilam e jom gallam ɓiɗɗo welani mus bajjo goto mo jogimi bamma ko nannanamo e dewgal te o yiɗa te mi ala ballowo mi aani mi jaaki holno mbaɗanmi somi jengani ɓiyam bamoye mi woppi ɗum somi jengani jom gallam te ɓiyam wi kadi mi woppi ɗum hande mbeɗe jaaki te wonno mbaɗiranmi aduna jalat kam te wonno mbaɗiranmi mi wasat jom gallam yimɓe daña sagoji mum nayim añɓe nde tawno nde jogi nde mbiɗa wonde makko jawdi aduna non ko luɓal wona koɗal jawdi makko hankino worno
hande o wasi o wonna mbaɗiranmi tan mi yite komi jam fiiɗo komi jiɗɗo yeyde hooram e yeyde ndimagam e faaram e mbaadam kono ɓiyam o somi ƴeewimo ɓerdam nde ne yahata goɗɗi haa biilolam ngol sirto mbaadam ndi waylo liiɓam ɗi ndaro kono banda men holno mbaɗanmi mi alaa non banmi woodi tan komi dardo e bam makko hami walla bam makko haa ko yiɗi ko wona amma ɗum mi waasa mi dardo e makko mi waasa bam makko te oɗo gorko mi afloto ñaamam mi yejjittambo te mi jamfotako mbo ko gilli tiiɗɗi nunɗuɗi ceniɗi celluɗi woni hakkunde men Ça va Diom? Ça va, mami. Ça va. Ada seli no nene ma wadi? Mawɗum. Jam tan kay. Alhamdulillah. Mawɗum ni. Rugi yaltan taw? Boyata o yalta. No wadde bon mar samre? Ko mawɗum tan. Sabu rugi joni hay goto heptinta Diom. Min ko ɗum hawi kam hen. Te kadi comment dirais docteur o ko wi ko min da ɗum ne tundi hakkilamo. Ko rein yilateno rein dañama min mbeɗa sikki so dañi rein hankadi ma semor kono so yalti yow foti wadde ɗo ko 3 jours après so waɗi ɗo 3 jours o continue sur Maroc walla France aɗa andi ɗum ɗon mi desi hawnade seeɗa no waɗi compliqué kay fayan do moƴƴi dal joom min mi ala sens joom yummum rugi yehi woppidi kam e biyum tikkannoom ko rugiyelam ma yewtam minen pote Allah noon kono min dal mbeɗa waɗi désespéré vraiment no mami hool Allah quoi te ganda kalko fof neɗɗo wo ɗum fawtude ɓurin musiɗo pour min période jiltonoɗaɗi e rewuji a ronki dañji hande Allah addire jang Allah ni waɗu celal ñagonɗen mom rek powon to yersi yo ballal Allah tawm toon mais noon vraiment une muusi quoi une muusi mino kalɗo bo e ma vraiment wurat ni rek mais ala welam joni gurdamam quoi fof change quoi te changement jawɗo ene ko ƴettade monde goɗɗo nawtame monde goɗɗo quoi tise mami ñan pottende hôpital ha médecin o totim lettre nenam windim lettre o wonko haali hen ko heewi komo andani min wonko suuɗanno kam sécurité kewɗi sécurité namtonomom tout le temps mais heewi hen o suuɗan kam te welani
Men, Naam, Ramata. jinnoɗo yaade mi haalde e baawam. Aɗa mo woppatengel laarte e galle. Mi nanana. Jinnoɗo yaade mi yewti ɗo e baawam. Oɗo mo yaafotengel laarte e galle. Oɗo enduni. Hotoma induni, sa indine gasata. Bamma ko haalantino fof haalanama gas. Kala façon haala, façon ñaagogol mi ñaagonima. Pour yo accu tangel laarte e galle. O witan ko tati memata jeego. A faami? Ɗum noon wona ko min ko donkani wona an wawane ɗum. Men, galle o ni yeewi. Min tanema e wonde e baaba. Te kanko wona cilluɗo. No moƴƴi gorko wona ɗo henne. Ne wawi an haalde makko sali o. Min somi yehi mi haalde makko ne wawi o jaɓa. Ñiiri wande gite mi hersi ñamde ne wawa hersami hen kam seeɗa. Wallahi kala mo yiɗi ma ɓe garta ko baye ɓuri. Min ɓuri yidde sagaram daago ɗo wiri. Kono bamma yaadama yam ha wi joni jibinani mo saha. Allah ne seedi ko mi bamma wi. Jon ɗum min façon ñaagugol fof mi ñaagima mom o salima. Joni an mbiya sa yehi mo jaɓani. Jaɓata. Feccirami yaha mi haalde e makko. Ne wawi an o salanama min o jaɓanami. Bamma ɗo jaggi ɗo jogorani accude ko ɗum jinmi andude andindema kulmi ko o wattuma no wanno no añiri tengella ni o añirma noon foftin hoore ma jooɗa wona ko ma jaɓanma jooɗo jawira Allah hano Allah waɗi fof. Men min yiyanda woni mi yaharan mi haalda e makko. Hande kam mi lelata taw mi haaldani mo. Ɗum jiɗɗa O jaɓa walla o saba kono mami haalani. Biyeɗa bamma kangaɓe. Mami baba mo dani hakkille mum par ce que nenam suuɗan kam ɗum tout le temps nden mi woni cukalel somi namdi mom o yiha watta fiidemi pourquoi tout le temps ɓe namno babam yiha mbattimi hulde namnadem quoi mais e letar o nak o haalnimi gonga te mo wiyata o kangaɗo mbeɗa andi ɗum mbeɗa wilto ɗum tout le temps waɗi saha goto sah min e Rougui minen jaada o yehi Rougui wimam ɗeɗo ɗum ɓurimi musine hen après liɓi mom e leydi te kanko nde babam min nani nde ɗum nak vraiment haydara natti miide haydara e aduna quoi fof wonta yam bolle puyi fof wonta yam kecci wiyante hen pawngal Rougui debbo mo ɓuri midde e gurdamam ni mi wuura tan kono mbeɗa tampi mami mi natti liggade mi natti hay jogade hajuji par ce que so ɓernde mettude leldotomi ɓernde mettude pindemi te nouvelle uji mettude tan nanemi quoi aduna yeehi ha natti jarandem haydara quoi vraiment hande addi ɗum ɗo aussi a wi Rougui heɓtinta joni hay goto mais noon yetat Allah rek en tout cas en muusi moom kono ɗum fof waade noon duttinen fof e gueɗe Allah wona joni aɗan waajo kam aɗa wiya yomi jaɓ Allah ane jaɓ Allah guitta ɗum e hakkille ma o welani noon te welani muñde omo wuuri o mayani solution ne wawi trouvéde mi anda taw wuuri walla o maayi par ce que to wonanno toyde mi yiiɗon mi tawani mi tonete mbeɗa yiilo mom ha joni mi ronki yiidem
Allah ko moƴƴo ɗum waɗi temps uddiɗo fof miɗen nodduma mi heɓanima pour wiidema min paati gayna sabu ko ɗo ɓuri ballade clinique mo safrotowo ko ɗum waɗi eggumi paatumi gay noddimama noon ha mi tampi kono mi heɓanima nande oɗo probléme gondunoɗa ɗum waɗi oui c'est bien parce que ɗo kam machallah jiɗɗa cuhnoɗon baba tege mi jinno mi jafɗa marte galle tagataɓe fof dayi jofti ha heddi banam gorko mawniraɓe mbiɗa mawniraɓe fof jofti ha heddi mawde sagataɓe fof kadi garti ha heddi mawde joftani mawde ko cagguɗo ko ma saggite ete ko fonno saggite ko ɗum koko saggi gurdamam ɗam joni mbiyeten ɗo ko tew defaɗo man fof ne foɗira banggue ɗo mi mayani noon mi mayani ya haalnoy nenama ya haalnoy ɗo mbimo nula makko yettima eteno mankani ɓurtani ya a nuli kaalo ay on daro ya haalnimo hulani aɗa andi joni waɗa étage juɗɗo to ala so waɗino ascenseur ni ma semor kono jomum sella ne ngabbo 3e étage ɗum ɗon tampinta ɗum merci beaucoup kala do giɗo ma woni woddirtama ɗeɓaɗa andi a wayrata ɗum non ok amen jeeɗa takko ande ɗo balde fof aɗa suni ustu cunali maɗi seeɗa gartata hakkille ma o d'accord t'inquiète rugi ma sello joni inchallah waɗan mo duwaw rek sa juuli d'accord bamma noddima mino noddi kam taw miɗen hôpital mbimomo momi haaldema ko haydara min kaldani taw kono o wi mo nodde anani ya joom aduna welani aduna ko probléme aji mehi kala kaldo ko wondi ko jejjita ko mako oɗo bien que affaire rugi nen hen sabu konkoye rugi aɗa am haydara majja an kam ka biddo galle kono wonko kewti caggal ma bamma ko dal yiɗimo hokkude gijum goto mariage forcé tu trouves ça normal nayejo sabu omo waɗani kam teddungal omo ñamri kam moƴƴere o wi omo yiɗi mbiyam il faut mi hokka mo ganduɗa ni takko oɗo foti wonde ni ko tanum paawo mais kureji furan ɗum yebde par ce que ɗum ɗo waɗi dangereux de façon conséquence fof ne et pourtant jabde waɗa ɗum cuhlel ngel quand même vraiment neɗɗo kay sa jibini a yurman ɓi so yiɗa kay c'est pas la peine aɗa force ɗum e ko yiɗa dewgal kay ko yidde waɗi ɗum vraiment ɗum kam takko handani hen quoi vraiment par ce que cuhlel nekil ngel te ko cuhlel moƴƴel quoi mais nak wala probléme andal ya hen puɗɗa ko hen yaade kala hen puɗɗa ko hen haalde musique ma wonko nafi quoi nda mami wota hen ko mbawmi sabu cukalel ngel do ala ko jaranani kam joom Rama
Yo ngoyta. Ami haalini nom. An waɗani hoore ma de. Mi winoma tan sa yehi to bamma wona kono jabanno. Ɗo wonɗo hankadi. Hakkille makko ɓernde makko fof ko gase teŋel ha laaɓi. Jabren Allah, jaba Allah. Allah ne wawi wadde hen sutura. Inchallah. Bon, mami mbeɗa ndiya. T'inquiète. Bismillah ma. Te balɗe inchallah mo marɗo hen. Jom bismillah ma. Ba. Mi yondinaki de. Wallahi. Sabu somi yima tan wayat kono rugi jimi ni. Wallahi, hay min somi yima wayna ko rugi jimi. Mais sa haɗade goto. Mbeɗa salmina nene ma. Merci mami. Mbeɗa neldamo sellal. Merci. Mbeɗa salmina mo no feewi. Merci beaucoup. Ko gondumi ko tan wimo somi serti ɗum tan inchallah mami ar galle. Inchallah. A jarama. Balane jam. Merci. D'accord. Nana affaire ko jagguma de. Non, wona e battini. Beɗa haalanma giɗal. Oto jaɓa hay gooto nannuma e dewgal ma yiɗa. Sabu debbo wona jawgel saken hume e dewgel. Ka debbo ka cuklel. Babma ko babma. Mi woti yejjid wonko jeyɗa e hoore ma te a fuɗɗirta ɗum hay gooto. Ɗum an jeyi ɗum. Nene jeyani, baba jeyani, hay ɓiyma jeyani. Ɗum ko pour an. On jaɓ mukko ɗum heɓta he ma. Tu mariage forcé koko kewti. Aduna koko sanji. Kono maslide sax min arani pour rendinde me bamma de. Min ga haalandem pour hata naati bonno aduna ma. Wondude gorko ma yiɗa hay sohede kaso ɓurɗum ɗuuɓde. Kalka yiɗa naati hen fundir noon e babma funtira he nene ma. Kono ho jab muk nadde e dewgal ma yiɗa. Ɗum ɓuri mam conseillé en tant que frère. D'accord? Si, mi nani conseil ma. Vraiment, conseil baɗɗo important. Mais gueɗel gotel min famille babam ɓe ballani ham. Te nenam poɗɗo walludemi o kañumne koye babam hetti. Ɗum tagi mi ala feere arandi ɗo ena halpulereɓe kala ko bamma wi walla yumma wi ko ɗum tan poɗɗa wadde hay so tawi rewa en lawol ko hen poɗɗa rewde. En wawi wonde noon sansa mais en tout cas mi ala espoir. Yew. En woodi gueɗe ko jaɓat heƴñude hen neɗɗo ni sah en dañ hen gueɗal. Mbimam ko nan tan hay goti forcetake ko yiɗa. Te bamma mbata ala kureji quand même. Pourquoi kureji fof jooɗo en ndiyam ɗum? Okay, di wonde nayoto ngati omo wawi jibinde mi. Komi ganɗo dal. D'accord. Jemi yodide nene ma. Wasta worko wawi babma. Fundire man
wodnaten hande wodnaten janga fami. T'inquiète pas, la problème, Inch'Allah. Ok, bonne nuit. Ok, merci. a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof telfin numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma on calminama te on jarama.